Assalamu alaikum jamaje min do silminamo don daga Dan Broadcasting System DBS TV derriraɓe ha gondon fu min gadani on barka be kikidere welde mi jabbi on hande bo ha nder jawleru meɗen du hande e jango baka wowa kala alat jamdi jetati reta en do potta nder jawleru nduɗo ɗo ngam en bolla hala kadi bolle kimmiɗinide hande bo hande jango maɓɓitana non kadi dammuɗe gure goɗɗe. Salam alaikum, c'est le berger qui fait son entrée. Yowa, hande jango midon der sare be Asma Wali. Tous les dimanches à partir de 20h30 et la rediffusion c'est mardi à partir de 15h30. Yalla baba. Gainako. Gayna ko maɓɓitani on jawleru ndu hande jango to a hosi lawol jotta ɓeddu kadi ɓadititgo télévision DBS hande bo hoɓɓe tilimɓe daga lesdi Sénégal kamɓe on wondi be am ha nder jawleru ndu hande jango hoɓɓe kudiɗiraɓe watoɓe radio télévision fulɓe international ko wiyete RTF joɗiɓe ha nder lesdi Sénégal ha nder jawleru ndu hande jango miɗo wondi be directeur général jomo RTF mi mbiyamo salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam debbo pullo Asmao a salminama a juurama a weltanama a yettama ando to kan nahil kanko tan min don gondi ha nder jawleru nduɗo be wato ton ɗum nana nder galle ko wiyete nder galle se on mbiya kadi diyarata sal kanko wondi be amin ha nder jawleru ndu. Salamu aleykum. Aleykum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullu debbo a salminama sanne a jaɓɓama sanne a juurama a weltanama kadi en yetti dendagal bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe toɓe wawi wonde e dunde baba adama nden kala a yettama be ɗon nodda notugo kadi ƴonandu amin hande ka fulfulde nde lesdi Cameroun be lesdi Sénégal kanjum on hawri kadi a nder jawleru nduɗo ɗo nahil ko tan min ɗo wondi kadi hande be mo on bo wigo nder jawleru hande jango innitiraɗo baboy nene. Salamu aleykum. Waleykum salam Asma'u Ali, min jettima min kofnimama ko ɗuuɗi en kofnima dendagal sobiraɓe dendagal bandiraɓe wonɓe e nder leydi Cameroun wonɓe e nder lesdi Sénégal en calmaniɓe e dow inde DBS kono kadi e dow inde RTF radio télévision fulɓe windiriyankore kono kadi e dow inde yewtere mon wiyetende hande e janggo ngam yewtidde e wawde wossodirde miijoji ɗum ɗon wadde en dañi welamma mawɗo hande en joɗinoma hande e janggo en jottima kadi hande e janggo enen e sagiraɓe men e sobiraɓe men ngam yewtidde ko fate suudu baba fina tawa ɗum noon hande e janggo ko mbinɗen ko tan ko yesso fayi ɗum noon Asma'u Ali min kofnimama ko ɗuuɗi min getti on ko ɗuuɗa onon joɗiɓe gal lesdi Sénégal titiɓe RTF wado radio télévision fulɓe international watanɓe amin hakkilo a wakkatire nde min gaɗani on barka be kikidere wende to on ɗo joɗi yeso télévision mon hande on andan kadi ɗume on laati tariya wato hebgo hande alkawal maɓɓitango on radio télévision wa fulɓe ha dow lesɗe duniyaru hande ɗo majum laatake kadi ngam ɓamtugo daraja pulaku ha dow lesɗe duniyaru no foti daren ma ɗo en dorto nder jawɗeru ndu. Radio télévision fulɓe international RTF jokkodiral hakkude leyɗele hitande hurde jammo e ñalawma ina lomlomtodira ɓiɓɓe fulɓe ina dari no dadi ngam yo pulagu won yo ñiib yo tabit anduɓe kaali bindi mbaggini leñol wodata firtata ɓamtataka gaga dental ala ngol hulitaki hersitaki hormetaki ittantaki gueɗal tawa e ngol yankini e ngol yurmikini leñol so joguima anduɓe e alɗuɓe fellitɓe e yarlatiɓe waroɓe saabi Allah e yiɗɓe ko goni nde radio fulɓe 2.6 jibina ladani ekkitaki jonde ummi dari yayni foyre fulɓe e cenɗe 5 windere Allah nde gorko pullo mbo natata biro mu oto mu walla galle mu nana ɗiɗo kolli ɓaleji ina dikka sagata gorko pellitɗo kumpatiɗo ganduɗo ko aduna yahata ko kono ko tiiɗa ko woni ko siko pulagu o suɓa o ardina radio télévision fulɓe international on woni le plus jeune directeur du Sénégal Abdoulaye Ali Diallo. radio fulɓe international walla radio télévision fulɓe international ari ko ittude yaware wallude e wallidde rendo fulɓe e kala fannu
tenti noon jellitgol pine men aadaji men donade e gowani men ɗemgal men gurdam men e diine men hande ko ɗum woni darde radio télévision fulɓe international ene anda dental fulɓe communication ene waɗi essentiel no fewi e nder kala rendo donc hande radio fulɓe ari ko rentinde fulɓe ko ɗum woni fandare nde hande kala to pullo woni e nder dunde bawan to mbawɗa wonde foof tawa aɗa wawi dañde information à temps. tigi woni dental fulɓe foire Pulagu radio télévision fulɓe international un faisceau au cœur du Pulagu foire fulɓe e canɗe joyi windere Allah nde ha yeeso ko lawol. Pulaku hunde sembinde Pulaku ɗum alkawal ngal min kosi ha nder jawleji télévision DBS TV wato ɓamtugo darajal aada pullo ha woni dow les e duniyaru fu ɗo woni kadi hande narral hakkude lesdi Cameroun be lesdi Sénégal jo'ini jawleru ndu hande janggo dalila majum miɗo joddi kadi be directeur général RTF ha dow lesdi Sénégal on majum kadi min fuɗɗirta ƴamol aranol hande ɗume on wato moyjo on numi kanduɗum en keɓa radio télévision fulɓe DG. jarama debbo pullo ko adi fof ko yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam min jatta jinnaɓe men no feewi min jatta dendagal halifaɓe men diine halifaɓe aada min jatta ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo ɓe woni wiyoɓe mbimi wimi e wimami min jatta joom galle o baba Amadou Dan Pullo e gardiɗo télé o directeur e badɗo godal sababu men hande arde ɗo hen Modibo yaali donc hono no wiruɗa ni radio fulɓe international jibinama e lewru juin korka 2016 ide o ari ko babam Ali Malal Diallo o jooɗima omo heeɗi fulɓe ina kaala hande no leñol ngol foti ni yontiɓe dañata ɓe kaali caɗele mabɓe konko gorko pullo babam Ali Malal Diallo activité ji makko ko construction ji centre commerciaux ji donc bangal média wonano fandare makko e gueɗe makko kono ɓaare ko Pulagu namdi o wi noon o namdata holko matériel télé e radio holko jarata enen gonde e makko mi wiɗen en mbaɗat étude o ƴeewen hande ɗum so darnama holno yarata mbiɗen en dañi fartangue hande dañde ko wiyete technologie wiɗen aussi sen waɗi radio o en pondata koye men e média ji gonɗi Sénégal parce que hande leñol ngol ina yaaji donc sen pondi koye men e Sénégal donc en ko yaware to bangal leñol ngol wiɗen ko dimension internationale kon RFI inchallah andi hande ka radio télévision fulɓe ittani pullo ha dow les e duniyaru fu yaware ɗume on laati yaware kala pullo gurtodo ladde jogiɗo hande kadi noma ɓe mbirta ɗum leggal Modibo yali loran wara wiyami yesso ɗo seɗɗa e oɗo tokki kadi hande dabbaji mako on majum laaro télévision laaro radio e non bo nanata nasarare nanata ko ɓe mbiyata ton be français sakkonta be anglais hande kadi radio télévision fulɓe international ɗum mobgal ngal ƴonititta kala pullo fu ha woni dow les e duniyaru fu ɗum babal on ngal a warata a heɓa kubarwol aran a heɓa kubarwol be wakkati e non bo a famta kadi be bolle ɗe a fini a tawi ɗo on kadi laati radio télévision fulɓe international e ngal alkawal kadi DBS télévision bo hoosi laatake hande ɓamtugo daraja Pulaku nahil wato ha nder kubaruji tan laat hande kadi nder plateau télévision ji bako larani jonde hande jang
janngo bako larani kadi hande jole goɗɗe feere de daraja fulɓe ko yadata e majum gal ɗon pat on foti kadi on keɓa hande wato ɗume on laati al'ada pullo ɗume on pullo fini tawi e non bo no o watta ha o jogita pulaku mako hande kadi radio télévision fulɓe maɓɓitama nder lesdi Sénégal DG ha nder lesdi Sénégal bo ɓeɗon mari télévision national noyi gomnati ardiɓe lesdi Sénégal jaɓɓori wato wargo hande radio télévision fulɓe ko adi fof ko radio leñol ngol no foti ni chaîne nationale pular ina haale toon kono temps meɓe dokka o ina famdi seeɗa e caɗele leñol ngol ina yaaji wona Sénégal tan donc hande min waɗi demande pour dañde fréquence o min ɗaɓɓi demande o min dokka fréquence o wona aussi minen gadi wadde demande sereraɓe nan toon enen jogui radio wiyeteɗo Ndefleng donc hande ken Sénégal naaɓe e fulɓe ina keewi doole e nder Sénégal e ko ɓuuri heewde e fulɓe ɓe nanata français walla jolfo donc hande ko leydi ndi yahata ko yonti kala ko haalte tawa eɓe pammine ɗum e ɗemgal pular donc nomin waɗi demande min totta fréquence o to kadi mi wayli taggal hande jogitiɗɗo hande Siria kaɓe mbiyata nder galle ha nder radio télévision fulɓe biyeteɗo Diarata Sall on majum kadi jogitiɗɗo Siria kaɗo ɗo ande a laati a journaliste a wurtowo ha dow laabi e yahana hosa kubaruji e kuje ɗuɗɗum ha ko larani cérémonie gouvernemental e ko yadata e majum noyi an ɗo to a yetti ha dow laabi ɓeɗon mbiya kay Diarata Sall kam vraiment radio télévision fulɓe là c'est pour les seulement en ka jodugal seraɗo ɓe kosa RTS ɓe kosa RFI et tout ça noy ɗum yahata tigi a jarama Asma Ali a namnimami question mo ganduɗa o miɗo foti wawde jabade mo sanne parce que komi ɓiɗɗo Sénégal najo en tant que debbo pullo mboɗo yaha e findinde leñulam e éducation am e fina tawa am so min yalti terrain on min jaɓɓete woni gouvernement leydi Sénégal aɓe jogui fierté e radio télé fulɓe kala ko wono waɗa toon e cérémonie ji kala kono waɗa toon gilla e galleji halifaɓe diine ɓe nodda e radio télé fulɓe ɓe mbiya hande emin jiiɗi élément ji mon gara toon wawa famde nantinana amen fulfulde nde taw adunaru ndu foof no wawi ɗum nande sanne wadde somin yalti minen e terrain o amin jogui micro ji amen ko yimɓeɓe mbaɗata men accueil ina jaggo amen ina mabɓo e amen ina kippo e amen ha yo fulfulde ha yo debbo pullo holko jiɗɗon eno jiɗirɗon wadde minen fular amen ɓe heewi wiide wonande haaliyankoɓe ɓe waɓe no banam gorko baboye nene ba ɓe keewi wiide jiilatoɗo ɗo waali e jiilatoɗo mbo waaldi uddu suudu rendintaɓe hande kam hande janggo maɓɓitini on frontiére ni on mi wiyata on kadi an gonɗo nder lesdi Sénégal aɗo famtotiri biyamin hande kam mi tammini ɗum kikidere maɗo weltiniri an joɗiɗo nder lesdi kam gon mi andi hande bo wiya kay Asma'u min kam vraiment fulfulde nde kana nde saati amma habdu seɗɗa heɓa en nana ande kadi pullo panno goto ni on ɓe mbiyata pullo panno goto e bo fulfulde bo ko ha toye en goni en pat en ɗo keɓa en pamtotira ko moyjo bo foti kadi famtugo ɗume on wato bandi ko pullo yiɗi wigo miɗo wondi be baboy nene ha nder jawleru ndu kanko on watta kadi siriyangal ɓe mbiyata kawtal pulaku baboy nene andi kawtal pulaku be hande janggo lawol gotol lawol gotol aɗo yiya ha nder gureji ɗuɗɗum aɗo wonda e fulɓe aɗo wutidira e maɓɓe noyi andu a tawa to ha dow laabi to a wurtake be micro ma noyi ɓe jogitirte Asma'u Ali a yettama no feewi en jetti DG e Diarata Sall e dendagal bandiraɓe sobiraɓe gollotoɓe huwoɓe ɗo e DBS a haalirani radio fulɓe ko addi mbeɗa ala e kawtal pulago radio télé fulɓe so en paami ko pinal gandal godal pinal gandal e gollal e godal ɗum ɗo so ala e leydi yalata yeeso so ala e leñol yalata yeeso ko mangol fina ngol wooda ngol golla nde mbawen andude ko fati e yewtere kawtal pulago no tawi ten fulɓe aɗa andi ɓe mbi fulɓe ɓooyi laamade ɓe ceelano e nemade gila e almameɓe ha yetti jawogo
aɗa andi ɓe ɓooyi laamade ɓe ceela e nemade aɗa andi laamu a faami mi faami laamu wadde kawtal pulaago nane a haali mbiya fulɓe duroɓe jogo leggal e nder ladde ina dura ɓe ƴeewa gonde daabaji haɓe poti jehen e maɓɓe ganden no ɓe goori ganden no ɓe guurdi ganden hol caɗele ɓe goni mbawen kadi enenne heblude ga hunde hono hande radio fulɓe ina woni Dakar Lamogal Lido Sénégal ina heeɗe ɗe wiyete beweji ayi on duro walla on ƴogowo amo heeɗo amo andi ko woni e aduna o ɗum wadde kawtal eyyi on demowo on gawowo wadde kawtal pulaago kawtal pulaago mbiɗen ko fulɓe leydi Cameroun caggal kayde radio fulɓe jibina wiya radio fulɓe pullo leydi Cameroun ina jogui gueɗal pullo Benin jogui hen gueɗal pullo Burkina ne jogui hen gueɗal wadde mbiɗen kawtal pulaago mi hoosa Modibo Yaali mi hoosa Ahmed Kawtal mi hoosa Asmao Yaali kono kadi mi yaha Niger mi hoosa Diallo Hamidou mi yaha Benin mi hoosa Abdoulaye Dicko gam enen foof mbawen yewtidde mbawen famanilde mbawen naftude nde tawno kala e saaha ko alano ina wooda ko wonno ina natta DG o haali o wi hande wonko dañƴen ko heewi en poti e technologie aduna o en koddi e suudu woturu hande en gondi e suudu woturu aduna o wonti aduna gandal mbo caktil e keedani caggal ɗum tuma wadde wadde fulɓe ummingal ɗon ummal ɓe ƴeewi hono kawtal pulaago gam fulɓe fof mbawa yitirde hen fulɓe fof mbawa andirde hen gam mbawen yarude yesso kawten narren jooɗiden wato kawten en garten pat meɗen en goɗɗo goto ɗo on kadi bolle ɗe min foti accan gon ha nder jawleru ndu hande janggo pullo ha woni fo goɗɗo goto nanowo fulfulde ha woni fo derɗirawo pullo ɗo on kadi wato alkawal ngal radio télévision fulɓe international RTF aussi waɗan gon ha dow less e duniyaru e bo ɗum mobgal bana noon famtori kadi mobgal wato fulɓe jooɗiɓe dow less e duniyaru to a yiɗi a wona a pullo jooɗiɗo ha lesdi Nigéria Niger Sénégal Benin Burkina Faso ha a woni pat a anda kadi hande ka ɗon mari babal ngal ando a foti a yaha a hokka bolle ma a hokka ko a fini a tawi ɗume on laati fina tawa hande a laatake a durowo aɗon nder ladde wala mo andima malla hande a laatake a demowo an a nanata ko ɓe mbiyata be nasarare sakkontama mbiyen français be anglais ni onon ka to on giɗi walla ma jolof ko on giɗi pat hande ka onon fulɓe bo on ɗon mari kadi babal ngal on foti on weltinira on jooɗa be derriraɓe mon on pamtotira on andotira hande kadi radio télévision fulɓe heeɓi nduuɓu wuro ɗo majum dalila nduuɓu man min hokkita on bolle ɗe directeur général jo maɓɓe waɗino ha yande wato anniversaire ko larani kadi radio télévision fulɓe international jamma hande o noon ko jamma e nder jammaji ko jamma am jamma ma jamma men enen kala sabu ko radio télévision fulɓe international mawnite hitande gurdam mum musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on beltanama kadi on bismama e hirde mon dental pulaago hirde men hande indira ko dental pulaago sabu radio télévision fulɓe international wi ko pulaago wawa ɓamtade tawi rendani rentinani ndeɗo hirde dental pulaago waɗa ko yeeso teddungal ɓen yontaɓe joom jamanu taw ko dariɓe darde tinde kadi fattam lamire ko ɓen goni seremɓe men ha tenti e galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall radio télévision fulɓe international ko haalirde e ayawa habrirde jooɗide e Dakaru tawa ina hette e aduna o foof radio télévision fulɓe international ari ko ittude yaware wallude e wallidde rendo fulɓe e kala fannu ha tenti noon e ƴellitgol pine men fina tawa men donadi e gowani men ɗemgal men gurnam men e diine men musidɓe tedduɓe radio télévision fulɓe international ina yetto on no feewi sanne sabu woni hitande hurde nde oɗon jaɓɓi ɗumen jamma e ñalawma subaka e kikiɗe on tampani on kaɓani radio télévision fulɓe international ina wiya on julmo wuuri
kadi kala hitande enen jiɗi yuɓɓinde oɗo jamma en jetti no feewi Keesi Bousso gardiɗo Grand Théâtre wondude Hassan Tall conseil spécial dariɗo darde tinde e oɗo jamma e dendagal gollotoɓe e galle o en jetti no feewi radio télévision Fulɓe international e gardogol jinnaɗo men dokkowo min peeje e kala fannu min noddirtomo Google on woni Baba Ali Malal Diallo min jetti kadi directeur programme Oumar Mamadou Sow wondude Aïcha Sow rédactrice en chef e Ismaïla Fall directeur technique e dendagal gollotoɓe radio télévision Fulɓe international debbo hen gorko hen suko hen mawɗo hen janiyanke e yuɓɓinoɓe jewte joguiɓe kaɓirɗe hay goto en jejjitani jettor keeriɗo fewde e diaspora men ɗanniyankoɓe men ko yidɓe kadi ko walluɓe no feewi radio télévision Fulɓe international ɗon noon en jejjitta Amadou Dia gummiɗo ha Italie baɗɗo représenté diaspora o foof en jarnima no feewi kara ɓi pullo to woni eno woniri en calmini leydi Sénégal kañum e dendagal duunde Afrique nde kadi en jarnimi aduna o foof bandiraɓe teddiɓe bisimilla moon e jamma moon dental pulagu yo wuur pulagu laato fulfulde on jarama jogite pulaku ɓangte daraja fulfulde on goni fuɗo on kadi bolle ha ko larani hitandere wore wato ko radio télévision Fulɓe maɓɓitama dow less e duniyaru miɗo wondi be directeur général jo maɓɓe o hokkamin hande bilan maɓɓe ɗume on keɓi ɓawo hitandere wore DG alhamdulillah hitande nde on jii joni anniversaire Grand Théâtre National de Dakar min mbanno ɗum ñande ñalawma julde korko ɓennuɗo o donc min mbaɗno erango pour ƴewde wadde sonde darde fulɓe bangal radio ngo donc ɓiɓɓe fulɓe notime hen no feewi fina tawa o yiyama son jii tengade ɗum ɓe ɓornino ñande jammo miɗo reni jeeyam min ɗo donc ɓe notime hen on jii les images donc fulɓe notime hen te ɗum ko Dakar tan section ngaji fans club duusoɓe radio ngo pelle kewɗe jibinama guila Dakar ha international Europe Amérique et banggueji kewɗi donc on a aussi les statistiques là c'est les synchronisations avec radio du Fulɓe radio du communautaire wonɓe e nder région ngaji ɗi so mi yeehi hande diwan Pété Orko Diéré Nioro du Sahel Mali donc Tamba Betowe Gadek Kidira donc dans les régions radio ji kewɗi ina ngari jokkodirde radio Fulɓe ɗo c'est nos auditeurs wodɓe télécharge application ina keɗo on dit ko France kañum hetti dow avec 700 et quelques mille auditeurs donc bangal Sénégal o rewi hen wadɓe télécharge application jiiɗani la bande FM donc il y a Mauritanie, il y a Italie, il y a Espagne, il y a United States donc leyɗele kewɗe hande ina keɗo radio ngo donc chiffre aji ɗi nanɗo e yeeɓoɓe télé o via YouTube o via aussi bouquet men ASTV donc statistique ɗi foof nanɗo on avec 4 millions de vues donc bilan o e hitande entre juin 2016 et juin 2017 donc ko ɗo min jarata taw donc emin ɗamini noon wadde gueɗe kewɗe garoje inchallah mi wallita kadi gal joguitiɗɗo siria nder galle ɗume laati bilan ma hitande wore ɓawo nder galle eno laati e hitande mo ganduɗa o Allah andima amen e ko min waɗire marqué e nder anniversaire radio télé Fulɓe so tawi mi faami question ma wato min giɗi min famta ɗume onon keeɓi on gaɗi ko en yaari évolution émission moɗon nder galle ko on ekkitini yimɓe ha nder wato hitandere woore tigi min ekkitini yimɓeɓe ko ƴewde sukaɓe men jibinaɓe ɓe wattude ɓe e éducation de base
ko ganduɗa koye fina tawa men jeeya j'espère que leydi Sénégal ina waɗi ko wona fulfulde tan ɗemɗe ɗe ñamadirta kono neɗɗo timirta ni e maaro ana ñaama ko noon culture o ñamirte kala nda wowlanani ɓesgure ma fulfulde ma a hollani mo fina tawa makko o wawani ɗum wadde respecté par ce que so yalti wona ɗum o darata encore debbo pullo ina jeeya e rewɓe kanŋe ina jeeya e rewɓe kaalis ina jeeya so yooɗi mbiya pullo so moƴƴi mbiya pullo so alɗi mbiya pullo hay goto fotani yawade debbo pullo e nder galle ma pourquoi en dañi worɓe fulɓe fasiraɓe men ƴiƴam men ko kamɓe taniraɓe men dokkata men ndesodiren e dewgal men e nder galle o hol darde ma e nder galle ma hol éducation mo poɗɗa tottude sukaɓe ma hol famille o no poɗɗa jaggirde famille joom galle ma ɗum nder galle ina dilla e ɗum ɗon mais haɗata kadi heddade men e fina tawa o andude diini men o e wawde laaɓalde e salade won gueɗe e nder gurdam men entre communication debbo e gorko o eɗen kadi haalanaɓe ko kewi ko e monde o jamanu o ina waylo yimɓeɓe ina waylo holno waylortoɗen hen taw en accani fina tawa men taw en jejjitani aada men e diine men ko ɗum woni mission nder galle towa nder galle tan mi aytan téléspectateur en RTF prochaine invité nder galle Asma Wali inchallah to kadi on famti nder galle shirya ka wato wolwanta on hande ko larani haala al aada meɗen fulɓe enen fina tawa meɗen e non bo shirya nga wolwanta on ha dow saɗirmaji ɗi duniyaaru wontiniri to laatake debbo ɗo wondi e saɗirmaji ha nder suudu mum hakkude mako e goriko ko mallama ko larani al aada meɗen enen fulɓe ko mallama ko larani kadi nder éducation men ha ko larani jangirle a jamiya ha ko larani kuje ɗuɗɗum ɗo on kadi laatake shirya nder galle ba wi on yeso ɗo seeɗa on tan mi yigo kadi tema Asma Wali fo gal shirya nder galle mi wayritagal baboy kanko bo ɗo waɗana en shirya wato ngal ɓe mbiyata kawtal pulaku ɗume on laati bilan kawtal pulaku nduuɓu ɓawo hitande rewore ɓawo Asma o yaali a weltanama no fewi no fewi so en jetti jariyata e DG e dendagal wonɓe DBS kadi eɗen belti no fewi no fewi tagui eɗen belti eɗen goni ina wayno hande cikka min joɗɗen koye LTF koye DBS gonɗen koye Cameroun ina woɗɗi Sénégal kono cikka min gonɗen koye LTF nde tawno sa woni haɗa haala a heedaka e hakkille ma a heedaka e diine ma ma dañ ko kalɗa sa dañiɗo kalɗa a dañiɓe kalduɗa a dañino kalduɗa ɗon ma hanko ina faami no foti foof ɗum noon wadde kawtal pulagu nde tawnoɓe mbi mbo anda hoore mum wawa wadde fodde mum mbo anda hanki mum wawa made hande mum sakadalna janggo mum okkiyiro hande janggo kala e saaha ko alani ina wooda kawtal pulagu saabi eɗen kaala eɗen mbiya enen fof ko en fulɓe sabi enen fof ko en fulɓe noon jahande neɗɗo jooɗowo mbaɗon Abdoulaye Diallo o wiya enen fof ko en fulɓe pullo Sénégal o pullo Mali o pullo Cameroun o pullo Guinée o pullo farno goto en fulɓe e leñol gotol ɗemgal gotal ko ɗum ɗon noon eɗen mbawno wadde hande yewtere kannen ɗum tan kawtal Toro walla kawtal Sénégal ala kono mbiɗen ko kawtal pulago e nder radio fulɓe mbiɗen ko radio fulɓe international haalirde fulɓe winderiyankore an boni kala yiito hen hoore mum ko ɗum woni mbaɗɗen kawtal pulago kala biyo mbimi e wiimi e wimami wawa yiitade hoore mum eko jibini ko kawtal pulago jibini kawtal pulago noon ko radio télé fulɓe winderiyankore ko ɗum saabi ɓamen jehen leydi Mali ko wayno musidɗo men Amadou Nassirou Dicko jehen leydi Mauritanie en keɓli toon jewtede hakkude men Oumou Souleymani Kane jooɗoɗen daka lamogol leydi Sénégal ɓaade hande technologie o hokki men en koddi e suudu wotour ƴewnoɗen Adama Jettaɗo Nigéria ƴewnoɗen goɗɗo e goɗɗo ngam mbawin yewtidde mbawin andude hande wonko kalata mi faama kono mami miijo mi haala paama kono ma miijoɗa kono ɗum ɗon fof ala no mbawten ƴittude ɗum sowona hande to banggal communication hande radio télé fulɓe ko wayno DBS kalaɗo mi jooɗo Dakar mi nana saabu enen hande so en gondi lewru walla jonte tati en mbawat famadirde sa nani fulɓe pamadirta tan tawat koɓe nanadilta
kono hannde sa woni ɗo haɗa heɗo LTF Dakar yewtere nder galla walla yewtere nguldam ɗen yankoɓe so ɓooyima faam min somi woni toon mbeɗa heɗo hannde e janngo so ɓooyima mi faam so en mbawa kadi rendude taw en nanodirta ayi pullo wawa wonde caat pullo wona Burkina mbiyen yo en ndendu yo en mawo famodirde taw en nanodirta wadde hannde hono LTF radio télé fulɓe ko sodolde wawde ñotodirde fulɓe ngam ina kala sa eɗen poti wadde deftere disciplinnaire deftere ƴeewen konnguɗi fulɓe an mbiyata ɗum ɗo ko ɓildugal oɗo wiyata ɗum ɗo ko batafuru ɗum oɗo wiyata ɗum ɗo ko tengal ɗum ɗo ko laafa mbaɗen ɗum ɗum ɗo de ko konngol pulal Guinée kono Sénégal ko ni wiyata ndendinen ɗum tuma mbawen wonde gotum ko ɗum woni fandare radio télé fulɓe windeni yankore kono kadi ko ɗum woni fandare kawtal pulagu mi yitima hen noon ko heewi kadi dañama ko heewi kadi andama hen gam saabi ɗum ko ɗum ɗon Asmaw fondere kawtal pulaku ɗon kadi laati wato alkawal ngal ɓe koosi ha ko larani kadi hande radio télévision fulɓe international laati ɗum bana no wolliri hande kadi enen en ɗon mbiya ha nder lesdi Cameroun ndugu kamɓe ɓe ɗon mbiya ha maɓɓe hitande to on ɗo famta kadi wato fulɓe hunde ko saklata en hundere gotel ngam en joɗata en bolda en de'ita en pamtotira ɗo on ɓuri saɗugo amma kadi na wigo fulfulde on laati feere feere fulfulde kande pan mare nde woore to a de'iti a faman ko on wi ma yiɗi wigo ma malla bo to a de'iti an nder bolle ma on bo heɓan kadi fama ko a yiɗi wigo on ɗuɗɓe on ɗo ƴona min téléphone kaɗo waali sonatan hande kam on taska kadi yeeso ɗo seɗɗa to ɓe taskigal ɓawo to min notan téléspectateur en amin via téléphone lamba téléphone ɗo windi kadi ades télévision moɗon to lesdi Sénégal on woni to Cameroun on woni ha on goni pat en foti en nota ko téléspectateur goto. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Aleykum salam. No inde daga to ñoni amin. Allo. Inde am Mokhtar daga Yaoundé. Mokhtar daga Yaoundé a jaɓɓama. Fulfulde may kam min kam heftay metama Asma'u min nanaytam. Ɗo kam mi andi no seeri mi wiyan Asma'u fulfulde hande ɗo kam mi heftay sam mi famay. Ay famay tam Asma'u. Fulfulde nde Sénégal wato kujiɗiraɓe ɓe radio télévision fulɓe international yilli amin. tona on laari kadi ba mi wiyanno go bandi ɗuɗɓe ni tan mi ƴongo Asma'u hande nde ka fulfulde nde yere a waddani amin fulfulde men ni nde meɗen en pat meɗen en kawtani en habdan wayi pat heɓa en famtotira kadi en jilla jotta ka mi wartirana on wato nder ko en pamata ko en nandirta hakkunde meɗen be Sefau Benedi daga Jawela lesdi Cameroun o yehi o yillake nokkure nde ɓe mbiyata Durbey ha totton o yehi o ɓaditi kadi wato ɓen majum joɗiɓe ha frontiére Durbey ɓen wontinirɓe saɗirmaji ha totton ko laati kadi wato ande saɗirmaji joɗiɗo ha nder lesdi janandi be Sefau Benedi. Syria men hande jango hande min don ha Durbey e min bolwan do ɗume saɗirmaji jonde janan ɓe ngari an talakajo ma a jawro ma a lawan sa ya yeccamo ha ɗo mi wawata bernugo ma min kam yarata lawan ha jawro am o hoosi o yara ha lawan ngam min wawata bernugo goɗɗo je min anda yimɓe ɗo ɓeɗo wara imma Nigeria wara haɗo ɗo min ɗo joɗa min ɗo jaɓɓa ɓe wala ɓilla wala ko ɗum ɓeɗo tefa ñamdu bo ɓeɗo wara tawa haɗo ɗo rake ɗon dankali ɗon biriji bo ɗon haɗo ɓeɗo wara min ɗo hokka ɓe ñama min wala probléme aɗo saɗirmaji ñamdu kasina hikka ɗon ndungu on wonni tan kuje wala amma fu dama ma rake ɗon dankali ɗon kam aran man kam inde am Sanda Barkindo mi chef 3e degré à Durbey ɗo min woni chef 3e degré Durbey arrondissement am Mayulo. Donc hande ko larani gondal am ɓe garaɓɓe ɗum ɗon mari jonde boɗɗum ngam to goɗɗo wari ha ɗo min haɗatamo ha o jooɗa to o waran o jooɗan sans probléme
to o wari nonnon jahangal bo o faɓɓa min matotira o andami mi andamo wonata o wara banni min matotiray yo kadi min ɗo heedi ɓe Nigeria cohabitation boɗɗum min mari ɓe maɓɓe ɗum mbiyen ma wato bandiragu ɗo heddi Cameroun en ɗon mari bandiraɓe her wakkere Nigeria kamɓe man bo ɓe ɗon mari bandiraɓe her wakkere amin ɗo min ɗo jooɗi cohabitation sans problème le vivre ensemble ɓe wiyata ɗo ha Durbe ɗo vivre ensemble man ɗo yaha boɗɗum min anda oɗo wari daayi ɗum min anda oɗo ɗon nder wuro to mi hawti himɓe ha Durbe ɗo ko mo fu fotantam a ɓi Durbe ɓe a ɓi lesdi feere fu to ɓe ngari ha ɗo ɗo min ɗo jooɗi boɗɗum wala probléme hakkude amin aɗo min darni yilaru men diga Durbe se asawere warande to jam. daga Durbe hawtande be Sefaw Benedict Abdoulaye cameraman jamin wondo galton min gettion min gadani on barka be kikidere welde min seake kadi be famtugo hande wato jonde wonbe gal Durbe ben majum jodibe ha frontière hakkunde lesdi Cameroun be lesdi Nigeria be do kollini en kadi dudbe ha babal ngal do wontinira wato akatire fere sadir maji ben majum be badititta ko ardibe jodibe ha nokkure ndedo do wato kandulum katto bi adamajo yottake babal janandi badita kadi ardido e bo famtotira e mako ha o heba kadi o hoitina jonde mako on dudbe on do watani amin hakkilo min getti on min gadani on barka be kikidere wende on do ema bo Asma'u ko wadi hande bo addanta min fulfudde je min famata mi yecca on kadi ko wadi hay on andi radio télévision fulbe international be do bianga RTF be kosi alkawal hudugo be télévision DBS da directeur général jo mabbe jodido ha nder jawleru modon du hande jango o famtinen dume on kadi wato hande alkawal partenariat hakkunde radio télévision fulbe be DBS télévision DG ajarama Asma'u ko adi fof hono no wiruden nana ni partenariat hakkunde radio télévision fulbe e DBS ko partenariat mawdo haɗane télé e télé wala radio e télé mais ko partenariat hakkunde radio télévision fulbe e groupe Baba donc ina anda Baba Amadou Dan Pullo ko Pullo dariɗo no fewi ko référence ko exemple hande e ko waɗi ko o faami enen jiidi fandare darne makko e leñol fulbe darna men e leñol fulbe enen ko gotum donc hande golle makko badde faade do wadi ni o woni biddo pullo donc ina hani radio télévision fulbe jokkondira e makko haadane DBS mais hande o faami ko wadbe jettanno ressources ben naturel ina nawa dum caggal leydi pour wadde dum transformer artira dum Afrique konko o wadi dum do hen omo wada transformer produit men en local ko wayna warga o min ji hen opérateur ndawarati voilà donc min ji hen en tant qu'opérateur téléphonique aussi ko hunde wonde faada voilà Nextel on mari kurori farine mulen kokru voilà dum don fof ko golle badda faade hewno ko yiyede caggal leydi be jetta produit ji ressources men naturel nawe caggal leydi wade transformer artire e Afrique donc konko mona nder Afrique do e Cameroun surtout végétation no wayni ina tobo no fewi donc bade heewi wiide alla ina rokki fulbe vous prenez le mot fulbe full c'est complet be c'est être donc pour le ko neddo timmudo donc alla ina wade mabbe barke donc hande even jogi ressources naturelles nan do lui il a compris on mona wada dum transformer création d'emploi
donc hande radio fulɓe jokkodirde mawɗo pullo mbaɗo noon ina hani ina foti wonde radio fulɓe heɓi kadi mawɗo ɗo majum en famti kadi hande kawtal hakkunde wato radio fulɓe na hilɓe télévision DBS tan be groupe Alaji Baba Amadou Dam Pullo no foti ɗo majum en ɗon dara kadi Ndawara Haylanti Shay ɓurduki nder lesdi Cameroun en ɗon dara Kurori Moulin Coq-Rouge en ɗon dara Nextel hunde ɗo téléphonie mobile e ko yadata e majum ɗo pat kadi wato nder kuuɗeji ɗi jagorɗo amina Baba Alaji Baba Amadou Dam Pullo hande kadi on gi partenariat be DBS télévision attente ji mon ɗume on deni ha nder wato partenariat be DBS ala hakkunde men e DBS ko échange culturel babo nena haali joni so fulɓe wi enen danta il faut se ɓe denti ɓe mbawa famodirde ɗemgal ngal ɓe mbawa famodirde pularo ɓe mbawa famodirde hande wona ɗo aɗa waɗa émission hande e janggo on nous envoie les images min heɓa ɗum Sénégal min waɗa ɗum partagé e fulɓe wonde Sénégal e fulɓe wonde diaspora donc ɓe ganda fulfulde Cameroun ko ɗum woni fina tawa mabɓe hande ñorgo ko ni ɓe kalirta ɗum walla mbeɗu ko ni ɓe kalirta ɗum voilà enen ne ko wayno émission nder galle émission ngaji nen toon hande waɗe partagé aussi e DBS fulfulde Cameroun ɓe faama pular mo Sénégal ɓe mbawa donc wona échange pularo ɓe mbawa fammodirde hen donc ko ɗum ƴeewete hen ok mi tammini laaroɓe men famti kadi on anda shirya ka ande janggo wakkatire nde ɗo sala ha dow radio télévision fulɓe international en direct e non banni kadi alkawal ngal ɓe koosi laatan kadi sanjidirgo ɗo majum pat ngam ɓamtugo daraja fulɓe ha dow lesɗe duniyaru an pullo joɗiɗo gal lesdi Sénégal hande kadi nder jawleru ndu hande e janggo a heɓana anda wato al'ada fulɓe ɓe lesdi Cameroun an pullo joɗiɗo nder lesdi Cameroun ha nder shiryaji maɓɓe bana nder galle e goɗɗi fayinta on foti onon bo on anda kadi ɗume on laati ɗabiya pullo mo lesdi Sénégal ɗo on kadi kawtal narral hakkunde télévision DBS TV e non radio télévision fulɓe international ɗuɗɓe ɗo watani amin hakkilo mi tammini en nota fayin ko goɗɗo goto salamu aleykum wa aleykum assalam no inde daga to joni amin diga Bamenda on jaɓɓama yimɓe Bamenda nayi somriŋoy amoɗon alhamdulillah ko kay haala fulfulde ɗo fottini amin ten heɓi en hawri fulfulde ɓe Sénégal ɓe leƴƴe Afrique ɗo ka vraiment fottini amin min getti on ko ɗuuɗa adallah mi calmini fulɓe Sénégal on fof min calmini on mi jaɓɓimon ɗumɗo ten DBS min getti on on jarama na bani ɓe mbiyatana taw kadi min gettima derrirawo watan ɗo amin hakkilo gal Bamenda ɗo majum nokkure nder lesdi Cameroun wato gal nokkuje ɗe fitinaji wontiniri en ɗon gela kadi de'ende tabitan nder lesdi Cameroun en ɗon gela kadi kala on ko salta nder lesdi meɗen ɓen majum memiɓe de'ende lesdi Cameroun pat Allah bastanan en ɗum gam tabitingo de'ende nder lesdi meɗen en jaa yeeso kadi ɓe shirya ka dalila wonwan gon haala ko larani de'ende en kose kadi hande boliɗe ɗe ardaniɗo wato lisal ngal communication nder lesdi Cameroun Issa Ciroma Bakary accino ha dow kuugal ngal ɗo ɗum dimen ndiɗo wondiri be fitina ko keɓɗen ndimu hoore men ha hande sey jonta ɗo ɓiɓɓe leddi wangiti ɓe mbi ɓe giɗi sendititgo leddi ɓe giɗi en cendira hunde nde bo nde en jaɓata ɓi leddi gorko debbo janguɗo be mo janggay fuu kalifa leddi ɗon ha juuɗe mum sey paamen anden kalifa leddi ɗon ha ko moye kugal ma ko ɗume to a yiɗi a journaliste to a yiɗi a demowo to a yiɗi a gaynako kugal ko ngale a laati ha duyya ɗo kalifa leddi ɗon ha juuɗe ma en fuu bo ɓiɓɓe leddi en kawti en mbi en efti en nuɗɗini ko waɗi ha leddi men ɗo fuu belɗum be bettuɗum fuu en gondan en joddan e ko moye bo wi hande wari yiɗi haala be men en pat sey kawten ba goɗɗo gooto ha kisnen leddi men fitina
Allah hisnu lesdi men fitina Allah tabitin de ende nder lesdi meɗen ɗo on kadi bollede min kokkata on jafa min kadi bako en bolwa fulfulde DG ƴummata ko dow plateau ɗo wiyeya min kadi noy o tawiri jonde nder lesdi Cameroun hande kadi ɓe gilli lesdi Cameroun ɓe mbaali ha nder lesdi meɗen ɓe ñaami ñamduji lesdi Cameroun ɓe jari ndiyam ɗam tema ndiyam vuri fo hande kawon mettinaka walla o mettay non tawiri kadi lesdi Cameroun ha ko larani jaɓɓama e nonnon bo wato jonde ummatore nder lesdi amin yettere Allah wonani men expérience keso hande tawde ɗo fulɓe Cameroun donc min jii ɗo par rapport e Sénégal ina toɓa no feewi toɓo min jii toɓo ñamele nde aussi babo e ba waɗande ko ñami do lena malla poisson braisé poisson braisé poisson braisé kaɗon à Sénégal bo à Sénégal il y a la même chose poisson braisé oui mais d'une autre manière quoi ok to ko en poti wigo kadi laaroɓe men téléspectateur en gonɓe ha Sénégal be ha Cameroun hande ko a foti ɓe wigo bon wiide tan yeɓe tinnodir hande en mbawa dañde ko ɓuuri pulagu hay sen poppima hay sen tottama produit en mbaɗe ɓande men hande racine o ko pulaar en mbawa dañde ko ɓuuri pulagu donc hande so fulɓe ndenti ala kaɓe donkani wadde donc wiide tan yo wuur pulagu laato fulfulde min gettima ko ɗuɗa alhamdulillah to nda kadi en famti hande boliɗe ardaniɗo radio télévision fulɓe international toon taskigal ɓawo to en jaɓɓamo Dibbo Yaali ɓe bolwenma fulfulde to kadi temen vous ne me dites pas je vais comprendre ok tema ɓe ɗon gondi be am gal ɓawo to en hosa kadi ƴoniɗo men daga wato Skype ha gal ɓawo to salamu aleykum allo ok toon taskay kadi gerɓani amin bolwen fulfulde ɓe Modibbo Yaali gam o wara kadi o famtina en hande ɗume en mbi ha nder jawleru nduɗo e ɗume o taskani en kadi ha ko larani wato lisal ngal bolwen fulfulde nder jawleru ndu hande e jamgo kadi to no jooɗi on fomta on nana e bolwen ma fulfulde hawtande be Modibbo Yaali nam on jaɓɓama derɗiraɓe mbadiyankeɓe koma mi wiyama daroɓe suudu Baba DBS TV e noon hoɓɓe wondaɓe nder ga Babou e Nene Ba Fatmata Sall Fall Abdoulaye Diallo e ko heddi kon on fof ma on jarama on jaɓɓama on juurama e Sénégal hande kuje ɗuɗɗe wolwama Asma'u haade de ko en bolwata fulfulde en giɗi nde ɗum hawri hande lesɗe ɗiɗorje en mbiya Fouta Toro be Adamawa lesdi Cameroun ko wiyete e kuje ɗuɗɗe wolwama haɗɗo en nani kalimaji ko en mbiya konguɗi bana no himɓe wowi ginnaɗo men ha hande wigo jinnaɗo men ko wiyete saaro on wiyete jinnaɗo ay bi mana jinnaɗo e ɗum saaro haɓɓawo ɗon en lori en nani fahinta ha ko wiyete dañi Fouta Toro ɗo wiya dañi wato bawigo heɓi wato ha heɓugo hunde wato ɗellitidgo hunde ɗon wiyete dañi hunde daga ko radio RTF waɗama ha waddugo jotta ɗume radio RTF dañi bawigo ɗume radio RTF heɓi ɗum ɗo on woni haadede ko wolwa ha fulfulde nden en heɓi haɗɗo ni ko wiyete hande ñalorma ko wiyete ñalorma julde korka hande ko wiyete tumbodiral waɗama ñalorma julde korka ñalowma ɗum ñande julde suumaye ɗum man ɗum lorti ha ko wiyete dental waɗangal ñalowma julde korka dental moftorde
nde ɓe gaɗi gam yelwata radio RTF wato ha nder Sénégal. Ha fayin en bolwan haɗɗo ko larani sammere wonde feere en mbi ɗum ɗo wolwana haala waylago zamanu. Waylago zamanu himɓe ɗo wiya ɗum ha leddi meɗen Adamawa haɗɗo sanjago wakkatiji ko ma sanjago yaake ko nandi be man. ɗo ɗum ɗo hokkiti dow konguɗi lolluɗi ha ko yarani fulfulde. En tawi fahinta ha ko wiyete hande yettama koma yettama en feewi yettama ko feewi ay bawa wigo ma usoko sosai. Usoko sosai ɗo ɓurna fu ɗum konngol hawsankewol kadi ngol fulfiɗinama. Yettama ɗum tawama dow yettore, woɓɓe feere jogi yettore ɗum hoosi ha somoje ɗe inɗe kamɓe ɓeɗo mari gettoje amma enen ha lesdi Adamawa en ngala gettoje. E ko waɗi Asma'u oɗo nda ba en ɗon gondi be Sall en ɗon gondi be Diallo falɗon ha doto an bo Asma'u Ali koma Asma'u Souleymanu min bo Modibbo Iyali koma Abdourahmane Iyali e ko waɗi ɗum enen to gettoje meɗen to ɗo man en tammi lortugo laara ɗum ko larani ko larani leƴƴi meɗen haɗɗo kuje ɗuɗɗe wiyama fahinta en darnan ha ɗoɗɗon fodde ko nden e dilla hade de ko larani gewti meɗen ɗo majum en jawnani woodi goɗɗo ɗo rena en dow Sky en jawna goɗɗo rena en dow Sky en ɗon mbiya hande ko larani wato kuje haɗo ɓe wi geɗe ay bi mana ɓeɗo mari kuje goɗɗe feere ɗuɗɗe ɗe ɓe gaɗata haɗɗo a wi an shirya ko wiyete shirya taskara wiyete shirya hadede ko larani ko en pintini hande ko wolwa hande himɓe ɗuɗɓe joni wi ɓe paamay ɓe ɗuɗay famgo fulfulde nde fumare nde woore to a hoosi ɗaɗol mare ni ɗum lycée be pindi be funkalloje on jarama on beltanama min gettima Modibbo Yali mi tamminigal ɓawo to en ɗon gondi be Ismaila e joɗiɓe gal dow to wonɓe wato ɓaditittoɓe gal radio télévision Fulɓe international ƴewnotoɓe amin gal Skype to ɓe ɗon gondi be amin kadi mi tammini to on taskigal to on foti on gerɓana amin ha en keɓa en pamtotira be ƴewnotoɓe men ko malla ma watanɓe men hakkilo daga lesdi Sénégal. Asma Wali. Oui. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aywa min camminima mon min cammini dendagal tigui hettuɓe on toon banggue ha toon to leydi Cameroun e télé men DIBS e salminde aussi directeur radio télévision Fulɓe international Abdoulaye Ali Diallo e salminde mo ganduɗa ko Baboy Nene Ba le grand animateur en cammini mo ganduɗa ko bani men debbo Diariet Sall en cammini Ismaïla Fall le grand technicien kanko woni chef technicien ji min cammini on min juurima on oɗo sadio oɗon en directeur radio télévision Fulɓe international on jarama on jurama onon kadi on beltanama on ko duuɗa ɓe watango amin hakkilo gal lesdi Sénégal min gaɗani on barka be kikkiɗeɗe welde banni min mbiyata lesdi Cameroun min mbiyama on kadi on jarama caɓi juurima to karallagal to ko Papal woni technique to yesade ko Lamine Ly ambassadeur Mbolo Birane question goto min jogui sikkela gonɗon koye golle guinnane e mboɗo sikki Asma Wali hewɓe nan ɗon jooɗi taw koko jaydiyankoɓe journaliste uji ne pose question ngaji guinnane onon e directeur en ko nandi en kono namdal gadnigal ummade leydi Sénégal faade moon fulfulde fof ko gotum kono noon holno jaɓɓirɗon ɓe ganduɗa ko artiɓe radio télévision Fulɓe international guila nanɗon wonde keɓe aroɓe toon holno ɗum waɗe moon toon to leydi Cameroun to kadi on famtan yo famino mi famti ko on majum yiɗi wigo hande on anda kadi minin komin kosi alkawal latake kadi joguitirgo pulakuwol de fulfulde ɗum gotel hande na hil kadi wato ngam ɓen majum ɓe gurtake lesdi Sénégal wolde nde ɓe bolwata ɗemgal maɓɓe on ɗo kositira bana ɗemgal sande amma to goɗɗo de'iti ba wigo Babo Yesu nane seɗɗa oɗon no wiya yo to goɗɗo ɗo wolwa fulfulde de'iti nan ko o yiɗi wigo to a famti ko o yiɗi a de'iti a famtan ko o yiɗi wigo amma to aɗo hositiri kai fulfulde nde kam nde sande wallahi koko keɓata pamtami tammi kam en nota fayinta ko goɗɗo goto bo hande kayen keɓay notugo. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam Asma'u. No inde mon daga toon joni amin? E galerji bo goɗum Umaru on. Umaru a jaɓɓama min ɗo keɗite.
Takamo jamu la mun mi di jamu go. Taw bismillah. Min paamay fulfulde Cameroon be Senegal on winde wore igana hane fu min paamay samnon. Na onde itay ka diderdirawo. Kanyu wadi Umar. Onon kam de ite ba mi biya non kadi on de ita to de iti on faman mi tambe on biya no hande ka asmawo usede tu sargu gamin ko kwa nana tami don nana bo ko wadi mi nana tanga mi do de ita to goddo de iti do wodi ni ko a hebata subta no ta fayinta goddo. Assalamu alaikum. Allo. Wa alaikum salam. Gambo haran ko commando ado adwala. Okay. Himbe commando on jababa mi do kedita on. Mika. Allo? Yawa, mika ko yecca man kam. Ko yecca mi do fama ni ko yecca man kam Ousseynou habdal yimbe Senegal do be on collecta be mabbe e ban fama fufulde mabbe do boddum. Min getti ma ko duda hebi kellane fande kam. Min getti sosai. Min getti ma ko duda be watan go abida kilo. Yawa mi yetti man. Na en dari kadi gonbe nder berniwol Douala lesdi Cameroun no foti dudbe holli seyo mabbe kadi dalila kawtal hakkunde radio télévision Fulbe International et DBS télévision e nota goddo bo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ulala o dilli en don gara kadi garra gare shirya ka bako en wurta nder jawleru nduro do mi waylita gal jogiti do shirya nder galle jarata on man kadi mi ya famtina min a wari nder lesdi Cameroun a laari bibbe lesdi Cameroun a wolwi fulfulde nde Cameroun a nyami nyamdundu lesdi Cameroun no a tawi lesdi Cameroun. A jarama Asma'u Ali, a jarama mon DG sehilam pullo gorko mo ganduɗa o ñande min ummoto lamorgo leydi Sénégal aɗa andi minen fulfulde amin keewi innude ɗeɗɗuɗoma ha goddol ma muusi e gokkuɗoma ñamda ha reedu ma heewi ɓeɗo ɗiɗo sa yiiɓe aɗa heptina ɓe o heɓɓi amen aéroport o teddini amen kanko e DG o vraiment ko weltare kedi nande do hande jayndi yankoɓe wonɓe toon to radio télévision Fulɓe aɓe naati ɗo par Skype o poste ɗomo question wiyete ko Lamine woji goɗɗo ɗo ƴona en dow Skype. Salamu aleykum. Allo maaleykum salam. Walti wonde leydi Sénégal. Allo. Malik Sall daga leydi Sénégal. Bismillah Malik Sall. Allo. A ceerno Malik a ustat radio ngo seeɗa nanodiren Skype wono waɗa hoolel seeɗa so tawi aɗa nanta toon tan en nanodirta. Allo. Allo bisimilla ma amin nanma sanne. Mbaɗa Seydi Sall. Machallah alhamdulillah. Seydi Diallo Seydi Ba. O ko toon to Souleymane Ly toon to France. Wallahi o kañum tikki kadi hemi salmini kadi ɗo gonɗon ɗo kadi debbo pullo mo gonɗon ɗo no Asma'u Ali salmini dendagal fof hay goto mi yejjitani kadi ko weltade kadi naddemi hande aljanna ɗeɗo gueɗe fof kadi ko aljanna jeeya Seydi Ly anani ko leɓata ko aljanna wurno weɓani Allah hokkiri ɗum amin eɗen ñaago Allah joom mbaɗi e bawɗe nde Allah waɗata dental pulago fof no fotirno rewo e worgo funnague e hirnague ɗum ɗo kadi ko beelamma grâce noon a baba aadi malal diallo yo Allah junni balɗe moƴƴude battande komi cellala heew amin yo duusgo ɓooy eɗen ñaago Allah dental pulago no fotirno beele ɗemɗe ɗe ne mbawi yultodire ne mbawi famodirde mbawi nanodirde ɗum kadi koye fele mum gonɗon onon ɓeeɗo tato eɓe tawron ɗo ɓe fof Allah jarama on jarama noon Allah on beltanama Allah weltanama jarama junni baɗɗe battande on jarama baboy nene ba kaw a salimnama jurama min getti faɗiraguila ma salimnama jurama machallah machallah wallahi Ali Malal Diallo a salimnama jurama marhaba a jarama moƴƴude battande jokke golle le travail sur le terrain le travail a fourmi
sur le travail et sur le terrain. C'est très important. Machallah. Merci. Asma Modibou o woni coordinateur amen mo ganduɗa o toon to dowle France dendagal section ngaji radio télévision fulɓe wonɓe toon to diaspora kanko ardiɓe wadde hande wonani amen weltare ay nane DG fuɗɗinomo ɗum haalde o wi ko rewi ko caggal amen hande natti minen tan wadde mbeɗa sikki tan hande ko weltare wodande en sanne mi rutto e question ma tan woto goɗɗo nadde ɓoggol ngol leydi Cameroun ko pulago mo ganduɗa o sa yi min kuppi biyeji amen leydi Sénégal min gari ɗo wonko saabi ɗum minen woni darde RTF ko rendinde fulfulde nde suudu baaba laato neɗɗo gooto gonen neɗɗo gooto enen fof jiiden yumma e baaba gostidiren fina tawa honko DG haali ko nane Abdoulaye Ali Diallo min mbiyatamo lo plus jeune directeur par ce que directeur poɗɗono mo foti ni jogui hakkille e mo jogui o machallah ko yettude Allah e yettude jinnaɗo men Baba Ali Malal Diallo mais kanko ne o boni lawol omo liggo hande leydi Cameroun no waɗi yontaɓe sa haali alaji baba joɗɗinde men sababu hande o sa haali Yaya Bello ko jontaɗo sa haali woɓɓe ɓe wonaɓe ko yontaɗo machallah wadde leydi Cameroun min mi weltimo aɗa andi holɗum woni komi ñamani ɗo tan laccire kosam mi ñamani laccire kosam naggi gara lesdi Sénégal te mbiɗa yiɗi kosam naggino mi yarete a yar dawaram a yara kosam eyyo assalamu aleykum wa aleykum salam ko pullo gaynako mi arti min beltima no feewi Seydi Kane to de France machallah kadi mawɗo amen mawɗo gardiɗo mo bonnani o mawɗo section ngaji Europe mo ardima bonnani minen min mbawa haalde sona weltare a jarama Kane kadi min ɗamini ma on jaa ko ɓuuri ɗo sallah jaaɓi machallah ko ɗum ɗo woni pulago ko ƴiƴam wona hinde nde pullo Cameroun pullo Guinée so tawi a wi ko sal jetteɗa sa yeehi toon ara ko bamma ko nene ma wona sal wona kan wona ba ko enen jiidi ƴiƴam nam jiidi nagge nge ndeysan jiidi gotum enen fof ken nene goto baba goto fulɓe Cameroun mboɗo yiɗi han gooto e fulɓe journaliste ji radio toon walla télé toon ara Sénégal ɓe Sénégal ɓe yaha Cameroun communication on wonta gooto sa wi pullo Sénégal on jaramo lagino wiya tan ala toon fof ko gootum ko fof ko gooto enen mbiɗen ko leydi kamɓe mbiya lesdi fof ko hunde wotere ko hunde wotere jarama donc noon so tawi formation ɗi ɓe gara ɓe mbaɗa RTF 3 mois enen jeehe mbaɗen 3 mois masina ara Nigéria ara hunde ten wonta ko jarama Seydi kono on beltanama noon en jokke ko baboy nen yo Allah joni gurdam ma fof ko sababu o ko an ndeysan golle ɗe ko sur terrain golle ɗe wona haala wona moɗo welti ko golle wona haala beelemma gollen tubakoɓe heddiɓe fof ko gollal wuude ko wona ko gollal fof ko maire gollen Allah walla en yo Allah hawrdi en allahumma amin Abdoulaye on jarama yo Allah artiron e jaam bisimilla mon fulɓe Cameroun bisimilla lesdi Sénégal awa Seydi a jarama a weltanama enen juurike kala wonɓe ton ɓen fof jaltano yo Allah reeno fof hande Asma o Skype o nana fusa toon hande Sénégal fof koko dilli ɓeɗo noddoɓe moon ala hen gonɗo Sénégal ko hakkude gonɗo Amérique tan gonɗo Italie gonɗo France machallah hamɓe fof ɓe dilli en gari bo ragare Syria ka amma bamboy se yeccami kañum bo no tawi lesdi kam no tawi jaɓɓaman ka a wowi a wowi wargo hande ha lortago ma no a tawi kadi wato jaɓɓama lesdi Cameroun leydi Cameroun ko leydi teddugal leydi Cameroun ko leydi gandal leydi Cameroun ko leydi rimɓe yiɗɓe yimɓe aɗa fama ɗum ɗon yimɓe rimɓe yiɗɓe yimɓe sa nani yehen to hanki
sa dilli ngaw nder a arti a yiɗi dillude ngaw nder ko jam wodi ko weli wadde min mi wari Cameroun ko jam woni Cameroun mi hoti Sénégal kono ɓeldam jaɓa il faut mi dilla to min bo sejo taka mi taska miɗo ya waɗa valise am daga jang DG ɗo taskigal to miɗo waɗa valise am temama mi anda kadi noy ka tammi waɗgo deriraɓe laaroɓe shirya ka nde janggo mi yetti on mi barkiɗini on ko ɗuuɗa sakkontama alaji baba mi yetti on pat moɗon be watango amin hakkilo ha nder jawleru ndu ande janggo shirya belka shirya ka hollata on narral hakkunde lesdi Cameroun e lesdi Sénégal shirya ka hollata on kawtal kujidiral hakkunde alaji baba Amadou Dam Pullo be ardiɗo lesdi Sénégal ton ɗon no siftora o yillake no Macky Sall hande kadi ndaka on daari ha nder jawleru ndu DBS télévision radio télévision Fulbe international hawtande be DBS hawtake daga hande on foti lartugo shirya moɗon hande janggo do radio télévision Fulbe international e ngam majum kadi mi yetti on ko ɗuuɗa kuuji iraɓe am ɓe DBS TV wallitiɓe ama shirya ka wurta bana non darata ɗo ha ɓawo miɗon wondi ɓe Thierry Selane ha galdo to miɗon wondi kadi hawtande be Nicolas Olomo Ricardo e non Sandra e Bodé Alimekou Ismaïla garɗo daga lesdi Sénégal mi yettima mi waɗanima barka be kikiɗere wende derriraɓe mi yettida on be gimol ngol si a sawere warore bana wakkatire nde inchallah bye bye jarama solli di barka